الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم caggal ken loori bel Allah walla en lortuden minen bangeji ɗi fof komin juukaɓe hen gaynaka kamin goni ka hono makka kam e mettude e bonde ala min mboɗo e pelle ma won jeetati gaynaka hande e wonande politique ono yaari ni e laamu ngu ko gollata ko vraiment minen koye amen amin tampi min ngala ndiyam jarateɗam saka kam ko jawdi yeri e ɗum noon amin jiiɗi tan yimɓeɓe yo tinnu yo ndar muufumaji batteɗi ɗi kanji hay hunde ala ko ɗi gummini so wona yoltude hujjaji yimɓe innama aade noon so ummima wi omo yolta hujja maɗa an hoore maɗa foti walliddemo eyyi ɗum noon bandiraɓe on calminama on beltanama min mbi mouvement o yo Allah nawrumo yeeso kadi oɗo ceerno duwiɗo min mbi duwaw o amin yo Allah won ballo non on calminama wata haala ka judde gati ko moƴƴino hen ko fo yimɓe kaali no on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe mi salminoma mi juurima on e mbiyetemi ko Mansour Déme jeeyami ko to wiyete Ndiot e Ferlo koye Kanel commune de Auré e min Alpha Sy gardiɗo cellule mo Kanel e jeyda wuuro e kuujam Kalidou Mbiɗarde mun e Souleymani Harouna ɓeɗo foyna e hamin mbaɗi adoré aussi e mouvement persida yeejo Fouta ko adi fof hamin belti e première fois min d'abord mbiye madame Kellel Ndiaye e komi président de AJNF je suis le président de l'association des jeunes de Ndiat de France ɗo e France Colombo ɗo Kodmi e amin mbaɗi crié pelle kewɗe e nder Ferlo amin jogui fedde witende mouvement ɓamtare commune Auré e hamin mbaɗa contribuer pour wadde développer localité o comme ndeɗo fedde yarode ɓamtude nokku ɓamtude Fouta e ɓamtude Ferlo hamin jogui mouvement biteɗo Plan Ferlo émergent hamin jogui mouvement biteɗo développement de Ferlo e ɗeɗo pelle foof majorité e mabɓe e nene ɗo e ina wonko mbaɗata cotisé ɗum reeni pour wallude nokku momin goni o eɗen gandi Ferlo fo ndo Sénégal fo e tampude e mbiɗa sikki kadi nokkuji amen ɗi ɓuuri tampude minen ferlankoɓe e Ferlo Mbal je précise gati minen min hay batte min ngala déjà affaire fo haalama kam ma taw neɗɗo reftata hen tan minen affaire ndiyam e ko hay batte ɗo joni to gonɗen ɗo won lennuɓe ɓulan e boyli minen e Ferlo e Lowre e commune Gotum e pelle ɗe noon hamin mbaɗa ɗumenne pour wallude nokkuji ɗi kala centre de santé mo jiiɗa toon ko minen mbaɗi cotisé maahi kala école mo jiiɗa toon ko minen mbaɗi cotisé maahi mi haalani juma mi haalani jama mi haalani ko nandi hen e ko nandi hen donc caɗele ɗe ne keewi e ko jiɗɗen wiide so Allah hokki en chance dañde yimɓe sukaɓe rewɓe worɓe surtout hono madame Kellel Ndiaye en e daranade e pour wadde développer Fouta walla Ferlo e Lowre ɓundu e inen poɗɗen tan ko wadde suude surtout inen diaspora min to gommi ɗo joni ligguey gummorimi dani eyyi mais mi heeɓi chance kam e pour wawde hawrude réunion e jaafoɗon hade juutde hade haalaka juutde eyyi ko wiɗon tan hay goto noon e mouvement ji hande e nelanimi yomi yaa e mi waɗoye représenté par ce que peut être matawɓe tinani walla tawa ɓe garani e mi anda mais ko juste pour wadde ɓe déclaré en tant que mi yiyanɗo goto e mabɓe e min kadi mi ara mi waɗa représenté kadi mi andi mouvement ji ɗi foof e koɗi gotum koɗi même objectif mais seulement noon si yimɓe fof ndendi ɓurata jogade doole eyyi mi wasi jonnade haala mi salminoma juurima on ko welani no haale on jarlinama eyyi ko frère mom Mansour Déme Ndiot. Merci beaucoup Sénégal minen noon min kollirani ɗum hamin bonnirde Sénégal min kollirani ɗum laamiɗo hamin gaɗi ɗum min kollirani ɗum hamin bonna ala min kaldi ɗum tan ko beele ɓe gandaɓe e ganda joguiɗo hen ballal walla
jogiiɗo heen idée hokkaɓe idée holno ɓe jaltirta e ɗeɗo caɗeele par ce que ko caɗeele musɗe eɗen nganndi tubakoɓe mbiyata ndiyam ko or bleu so neɗɗo ala ndiyam haydara wonani a laaɓani a sellani a foftani donc min jiiɗo image uji ɗi ngannduɗaa vraiment kala mo sene wiyatno sukaɓe ne ɗo ene mbawi woyde par ce que hunde musde ɓe wawi taw ɓe ganda ɗum ɓe meeɗa yiide ɗum ça des chocs min son gollidiri ɗum sukaɓe ɓe ça des chocs comment on peut vivre comme ça eyyi bandiraɗo men Sarakulle o ko kirɗo o haalana en tan koye mouvement président Yeeyi Fouta ko membre mouvement président Yeeyi Fouta o jeeyama wuuro ne wiye Hamady Hounare o haalana en e ɗemgal Sarakullere nde tawno ko Fouta fof wiya wona haal Pulaar en tan jolfuɓe ne heen seeriraɓe ne heen soninkeɓe ne heen leƴƴi ɗi fof dande heen hay safalɓe Mauritanie ɓe so geeɗi gati Fouta koɗi ɗon ko heen jeeya donc ko Fouta haalante kala ɗemgal bawgal wonde ɗo en jogui heen gueɗal assalamu aleykum maremu soninko aɗo soninko kammugano kawaki ñani abou malle sakho ay wadde ɓe gani Hamady Hounare Sénégal ya owa lenki le 4 décembre samedi ñani 2021 e hedde ɓe to gani mouvement président Yeeyi Fouta fulankannendi son kan kanni ni awreniya président an palle hay futankonga o suwatu geli 1960 président suga taxu futanko ñandan taxundi igana wotan dangani 90% ñani aɗa wutu Senghor nali Abdou Diouf nali Ablaye Wade nalima Macky Sall mbega sare ngijulon Fouta Bakel inaga a sare no ñay o suda ha sa ka amunguɗo futankonga wona tukuna hedde ani key hedde ke togoni mouvement président Yeeyi Fouta président annan palle hay futankonga hedde ke il est puissant lenki ayana Macky Sall gouvernement ke karangundini ayana expérience kinniya lenki odi sous démonter pièce par pièce comme anga mécanicien nga auto démonter mobe o suwatu o ku o maire toni Amadou Samba Kanay ganninga gana irin Hounare soron cegene sangal len kamaya lenki agana irin ana moljet nya dabarni xana ya fi ma moljet ke wureni hulankan yani aywa a hukwa aya ni lonas xibarenga ada Fouta muma cu gori awa golle dabarni dunanu su Sénégal nogondi ona tukuna Fouta hullendo soni kondo wolo hondo bambarando surakencuana no ngani quoi o suna Sénégal ay o mo hokoni debe sui o mo hokoni kabila sui wona munda ono hakunya kita kenkuna ke yagare be gin taye kedi ayani kellel njay Macky Sall gemmenga ayani ayanka Hamady Hounare o kandi sagola o sigi odam Macky Sall gemu gunnen nagane ndendor do Hounare naga ayan cigi aga sehe ada futan koncu hakenko kenkuna on kahi on cigi ono dutu kengna dangi woten ku garni politique be garni lenki futan ko qorom maga dunge sembene ku mer nu bego halle imanya into de manay ni menu adangani ima huturo to o kubani huturo ti menu mare munyay hana kenkuna onon drogoto oni su buguno ngani oni su changer oni su hita amare me gantan hana barke gantay a buguno ngani iha kama no horonya mini o sare ke futay o yagama kayo gada Fouta dabari hasir banta Fouta dabar kenkuna ona diga mi ke wara yere sun kan kanindi amma gilo serenga be nyen haju ngabe nyen sur ku ginu lati nyay xawari nyana bu malle sago assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum Sénégal assalamu alaykum diaspora wadi fof min calmini on moni fof inde e yettode do woni eno wonir kala min calmini dum min jurima dum hande non
eɗen dari ɗo e Agnére cellule mo mouvement président yeejo Fouta ɗo e France ko salminde on ko hunde nde ganduɗa kadi nde min jinno wadde ko adi hande nde wonno noon hunde ko nde Allah hoddiri nde tan ko nden waɗata ko hande Allah hoddiri yo mouvement président yeejo Fouta waw rendude e nder France hayso yimɓe mum joyo jooɗodo invité kadi bandiraɓe mouvement ji mumen keddiɗi ɗi Fouta joddo e mumen gossodira e mumen miijoji jewtida e mumen ko adi foof mouvement président yeejo Fouta koko fecci e cellule aji e département ji ha heewi min calmina ɗo département mo Podor on min gaddorto e gardugol Demba Kane min calmina département Matam e gardugol Abdoulaye Mbo min ɓenno min jaa département mo Kanel min calmina toon ceerno Alpha Sy min juuro ɗum min ɓenno min paye Raneru min calmina toon Mouhamadou Ba on woni coordinateur mo Raneru so yeehi ha ɗum ɓenni min gara ɗo e France min calmina ɓiɓɓe France naɓe wonɓe ɗo ɓe e jagguɓe mouvement président yeejo Fouta gila hanki taw ande arani gila e puɗɗi gila nde muusi metti nde gila nde welani wiide min président yeejo Fouta ko hen jeeyami nde ko wayno Saydou Ñokkane ko wayno Chérif ko wayno Oumar Diop ko wayno kawmen Alassane Sy ko wayno Mamadou Gueye Ndiaye ko wayno Binta Seck ko wayno Demba Camara ko wayno Doro Ba ko hono ɓen Abdoulaye Mbodj Nene Galle an vraiment kala momi limani ɗo inde mum yo yaafomi par ce que ne wawi taw wonɓe garani ni mi innani ɗon inde mumen gañani ko juuta kono ɓe jaggi hen ko nde metti jaggude nde ɓe dari hen ko nde metti darade nde wonɓe garani han kono juuɗe mumen gari wonɓe garani miijoji mumen gari hamin jetta Allah hamin jetta ɓe min jetta cellule amen gonɗo États-Unis e gardugol Siré Sall min jetta kadi cellule amen gonɗo toon to Gabon e gardugol denɗam Moussa Sy min calmini kala ɗo cellule mouvement président yeejo Fouta woni e nder dunde Baba Adama he gandon noon amin partout hande mouvement président yeejo Fouta Europe Asie Afrique États-Unis ala ɗo mouvement président yeejo Fouta ala représentant mum hande noon eɗen jiiɗi laɓɓitinde ko ganduɗa vraiment peut être que wonɓe paamani walla wonano min jiiri min kaali min kalti umminani min wadde politique umminani min haɓade wonɓe e pouvoir ɓe umminani min jiiɗaɓe umminani min gondani e mabɓe par ce que hewɓe wonɓe ɗo ko darinoɓe ne balla ɓe goni ɗo hande noon hay e nder salle he wasata taw won yiyetede par ce que wonɓe à côté koye APR goni ene mbaɗa ɗo programme mumen min gonani ɗo pour wadde politique il faut que ça soit clair e nder koye yimɓeɓe won jagguirɓe hande mouvement président yeejo Fouta ko opposant ji hamin goɗɗi wonde opposant ji so tawi daranade leñol mum wiide yomin keeb cuuɗi cafrirɗi yomin keeb université ji yomin keeb ndiyam e nder perlo ngo e lowre nde laabi ɗi yo jultodir yo yimɓeɓe mbaw yadirde sukaɓeɓe jeunesse o yo heeb emploi so tawi ko ɗum woni wonde opposant peut être ko minen goni opposant ji ɗi minen noon ko ɗum tan woni ko ummini min so tawi ɗum waɗata min opposant oɗon mbawi wadde min pointé du doigt mbiyen komin opposant ji kono ko ɗum ummini min mboɗo sikki kadi jooɗiɓe ɗo e salle ɓe moni hen foof ne wawi settade ɗeɗon caɗele nana e Fouta en ngala laabi en ngala hôpital uji en ngala université ji lowre ferlo nan maayo rankere ndiyam en 21e siècle c'est pas normal ko ɗum woni komin kaɓanto ko ɗum woni komin doganta hamin berta junggo kadi hamin ñaago kala bandiraɗo bawɗo wadde ɓe au secours au niveau de ndiyam lowre nde e ferlo ngo ɓe tampi yimɓeɓe donki ɗomɗide ni ala ko haali jawdi ndi te moni fof ne andi lowre ferlo ko fulɓe ɓuuri hewde toon enen jiiɗi ndiyam en cohli ndiyam koɓe dañi e koɓe donki fof jawdi mabɓe ndi ɓuuraniɓe déjà so jawdi yarani neɗɗo so neɗɗo yarani jawdi yarata donc kala bawɗo walludeɓe on fannu hamin ñaagui ɗum ballal ferlo e lowre yo balle e ndiyam tugui noon gouvernement o fayi jeeyowo caaf bawɗo walludeɓe hamin ñaagui ɗum ballal wassalam koye kaalo haala kaloɗen joni bandiraɓe wasata e sal he ganduɗo o ngoɗo wuuro voilà inde nde Seydou Diaho
Seydou Diawo ko wuro Seydou Diawo en ɗo Bokke Jalluɓe Seydou Diawo omo tawa ɗo e salle he ko wuro mabɓe hollira ɗo joni caɗele wuro mabɓe 2 minutes aɗa wawi wadde pause tan pause Seydou pause voilà image mo ɓurɗirta suko debbo tuppiɗi tonɗu en dañi sew woyɗo wiyete ko Mariame Data Sarr ko jeeya ko wuro men eyi voilà assalamu aleykum mi salmini moon salmini renndo ngo fof ko Seydou Diawo jeeyaɗo Bonji Waali e nder Lowre jinnomi wadde on présente ko image uji jaltoji ɗi image jaltoɗo en sugo debbo ene tuppi tondu ene dari sero woyndu on ɗon ko wuro amen woni Bonji Waali wiyete ko Mariame Dada Touré ene wonde image goɗɗo ne yalta sukaɓe ene nder gaabi ene junno ene korsa c'est sûr ko wuro amen mboɗo sikki noon soko tawi woni on o mbiyama Fouta kewɗon wiide ko jeeyirba ha jorol ngol cangol woni jorol ɗo woni toɓe mbaɗata gaabi mogginaki suuɗaki route national numéro 2 ha daroɗa toɓe gasata ɗo tellota ko a yahata koye dow godron woni sikki woni yimɓe en mbawi nanirde Bonji luumo kono en mbawi nanirde Bonji pont saabu 2009 won bis jolinoɗo ɗon ene waɗi fodde 60 personnes hewɓe maayi hen on image yaltino RFI yaltino partout caggal ɗum watti ko image gaabi ɗi woni kollirteɗo o gaabi ɗi ko réel min ko hen jibinami ko hen mawnumi ɗum ɗo waɗata ko so demminare tooɓi hade ndiyam kewɗa hade ndiyam ɗam hewde ko ɓulli wonanno ɗon ɗi puusa so ɗi puusi nde woni ɓe ngaabo e nder ceenal caangol ngol aabe heɓe ndiyam en horse ko ɗum yarete so yi ha ndungo tooɓi noon kala mo garɗa kuɓeje ɗe mataw barille ene cakka hen ndiyam toɓojam e kuɓejam ɗam tello less ko ɗam woni jareteɗam ha ndungo o silta so kawle gari kadi ɓe garte gaabi ɗi so gaabi ɗi ɓenni ko ɓulli noon mbatta ko peel e piyos woni pikko e peel puɗɗortoɗa koye karwal jorgal gasa ɗumen guila fuɗɗore ha keɓa 1 métre 10 ou 2 métre puɗɗoɗa heɓoyde ndiyam kala e nder yontere a jolat tiggita ɗumen ɗum woni nde yahata ha deminoya taw daruyima 3 métre 3 métre e demi ha 4 métre ko ɗo nayi jarnete ko ɗo yimɓe jarata ko ɗo fof jawdi fof ko ɗo heɓata ko sogle ndiyam amma ɗum ala guila docteur eɓe wiide min ndiyam ɗam moƴƴani ɗam adda ñabbuji e ɗum ɗoji ɓe mbaɗa déplacé min jaa Ceñaf walla Mudéri walla Gawde Boofe walla Ɓullu Mbabba pour ƴogoyde ɗum ɗo c'est des kilomètres ko haalanmi ɗo par ce que Mudéri amen ko 7 kilomètres ko mbinomi joni ko tan wedde gifts bokkuji ɓaadi ko jibinande wuro ngo e hoore mum dari waɗi expliqué ko kewi ɗo ko donc ɗum kam jeddi ngala hen guuli ngala mboɗa andi woɗɓe nan ɗo guuri mumen ma jaltu par ce que en jiiɗo joni Mbalka Bokke Jalluɓe holgonno toon leader mawɗo e nder Bokke Jalluɓe ko holi on Ablaye Daouda Diallo son jaltineni kam joni Mbalka nan ɗo ko wuro Ablaye Daouda Diallo e commune mum nde jarata koye Mbalka hitande ha dartomo wuuri est ce que koko foti wonde so tawi neɗɗo watta ko politicien ɗum haɗaka kono woto yejjidɗo gummiɗa ɗo woto yejjidɗo dawɗa ɗo won musidɗo men goto yiiɗi wadde témoignage e won vidéo goto yalti ɗo hayso image o arani yo aro haalane en ko yiɗi kanko par ce que wonko wuuri kankone hono ko oɗo wuuri ko après jokken golle ɗum noon noon calminama bandiraɓe yeejo Fouta e wonon lowranko pop min ko Demba Ndiaye mbiyetemi jeeyami ko wiyete Ganguel Makka Mbondi ko juste image jaltunoɗo joni woni sukaɓe rewɓe to gasata gaabi ɗo image o sen jiiɗi mbiyen ko min hoore muɗum filmi mo wona montage wona takkude wona haydara ko hunde nde ganduɗen ko min tigui yamiri joom suudam ne filma
enen neldami ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗen wona ngoɗon wuro tan waɗi ɗeɗon caɗele eɗen jogii gure ɓurɗe ɗen bonde ngati eɗen jogii toon gure ɗe ganduɗen ɗe goni koto gure funnague to ɗen kam ɗe puɗɗima eggude ni joni hodde banggue Madina Gounass to akosde rafi ndiyam hay hunde nawani kala image mo jiiɗon ɗo ko fempe affaire gaabi ɗum ɗon wona hunde waɗande montage ko hunde tigui réel ko hunde andade donc ɗum ɗon min mbiyatam tan Kellen Ndiaye on jarama Allah jarama hamin caggal mon minen lawrankoɓe ha bu ala komin kemno ala komin dañi si wona koko min mbaɗani hen koyamen kala kum gongol on calminama eyyi ko fewte éducation kalten enen kam wona université ni poɗɗen fuɗɗorade d' abord ko adi foof koɓe mbiyata ko limore fuɗɗorto koye goho so tawi vidéo ji ɗi kolliranomo ɗo joni ma en gandu wol caɗele hade université taw ni mo janggani kam goo wiyata ene gabono sappo école élémentaire mo gonɗo e nder Dagana ha Bakel so tawi yiyama hen école aji ɓurɗi gonɗi rewrowo tokosiɗi ko enen ɓuuri hewde jogade hen probléme e nder 77% mo état Sénégal waɗi étude mum ko enen Fuutankoɓe surtout région de Matam ko enen ɓuuri hedde hen caggal ko ɗon woni fuɗɗode nde ko ɗon woni caɗele ɗe so tawi eɗen jogui caɗele guilay ko mbiten CI ha collège ko ɗon poɗɗen ƴewde holno nden ñawande safrira eɓe mbiya noon wona Matam tan ko Sénégal foof bien vrai Sénégal foof ne heewi probléme uji ɗiɗon kono neɗɗo noon ngal piyeɗa umata ko ngal piyeɗa umata ko gonga enen foof ken Sénégal naaɓe jiɗɗen ko Sénégal foof yo feew kono kadi nokkuɗo fof waɗata koye hunuko muɗum min tan kaldowo mon o wuramen ɗo emin jogui probléme effectif probléme enseignant ji 8 sur 12 ça veut dire ko ala sa fodde dañde fodde wonde 14 enseignants walla 12 enseignants oɗon manquira plus de 8 firti kon ngala min jogui école 1 école 2 e j'assume ko kalanmi ko kala kadi joguiɗo hen kene ɗuminine yo ara haaldayam pour moi e kadi sa yi hande mi ari ɗo ni 8 mois hande mi yaltani mi haalani wona panel wona assemblée général wona hay nokku kono noon oɗo mboɗo hormimo wonɗo min dewdi ɗo heewi goo mi sellani no feewi ɗiɗi kadi il faut mi ara joom suudam ne sankiyam mois de avril le 4 avril hande waɗi 8 mois ko joom suudam foti ko neɗɗo mo ganduɗa vraiment hunde ɗe tuggi nden hande mi ɗumininani mi artani projet o ɓattimi ɗum ko ni woni mbimi premier partenariat pour eɗen mbaɗa université Fouta ko diaspora par ce que hande diaspora o sa ƴeewi 50% walla 60% o ko kañumen jogui jangɗele suka mumen kañumen jogui jangɗele baydira mumen kañumen jogui jangɗele ene heewi so ɓen kalnama ɗum ene jogui pelle nan toon mbasata jogo organisation mo ganduɗa ene wawi wallude on ha état o anda ko gonɗon e dow mum par ce que so tawi onon jogui ɗon ko haqqilantagal moɗon mbaɗon étude de projet moɗon diaspora o ene jogui kalisaji ene wawi fawde hay sinno ko 50 millions wiya état ko 50 millions min jogui état jokkita ko heddi ko
ko ni wonno projet momin puɗɗino Allah waɗi no waɗiri ni ha Allah waɗi président ari oɗo mois de juin ɓennuɗo yimɓe fof kaali wonti oolago wonti goto o andi wonti affaire sosi wonti hunde nde ganduɗa wona tan président yeeƴi Fouta wona tan boynaji naajo wona tan kanel naajo walla wona tan lowre naajo wonti Fouta fof ene sohli université manifestation ngaji mbaɗi yimɓe fof mbaɗi ha babma e hoore mum andi ko goonga andi ko fuurankoɓe goni e mum koko goonga ɓe puɗɗi yettinde ɗum président kanko Ba Malo e kanko Ceerno Sama e Madani Tall woni mo ɗum jonnoɗo joni o ɓe mbaɗi réunion ji ɓe jettini ɗum président jaɓini wi jaɓi en hokka en ene waɗani en université Fouta e dow noon haaldude makko e ɓeɗo hilifaɓe nde hilifaɓe kalda ha paari noon ene waɗi woɓɓe tottaɓe hennaɓe hen ko wayno Mamadou Salel on woni coordinateur général pour affaire ɗum ɗon joni noon enen koye men ko hen jeeɗen woni jeeyirɗen hen ko diaspora hayso ɓe mbaɗani enen mbawno wadde enen mbawi wadde privé hay sinno ko privé no fotiri foof kono noon se en dañi chance président yine waɗan en enenne ko hen jeeyɗen eɗen jogui hen konngol eɗen jogui hen yiyande wonno feccira en nonirɗen ɗeɗo balɗe foof yimɓe ne nodda hen ene waɗe panel aji ene haale so yinomi université tan cikkanɗen ko watte ko université Matam yimɓe fof gara kawra Matam gummiɗo Cilogne ara gummiɗo Bakkili ara gummiɗo ara jangga Matam so gasni dañi ɗon logement so ala ɗon logement hirde hoota kono elno nanirɗen ni ko kamɓe woni hen ɓuuri hen gandal min to banggue hooram jomin ɓuuri hen gandal kañumen Allah andi no mbaɗiri eno eɓɓoyi kono kam eɗen jiiɗi kam dans l' ensemble pelle gonɗe Fouta walla région ngaji gonɗe Fouta walla responsable gonɗe Fouta walla anduɓe wonɓe Fouta kamɓe fof ɓe joddo ƴeewen hol jangde caggal premier diplôme woni bac holko ganduɗa so janggama e diwan he eɗen naftoro neɗɗo yo janggu ko nande mum yo neɗɗo janggu ko jogori naftorade ɗum woni ɗon donc noon ɓe jiiɗi ko wadde feccude ɗum ɓe pecci ɗum ko par peccalɗe par diwanuji e par guure par filiére uji mbaɗe hen donc noon wala gueɗe ɗum ne luggaɗi ne lugguɗe e woni yimɓe ko kamɓe tan mbawi addude hen famamuya ha ganden holko tagui ene waɗire noon min mi waɗani bien placé wawde andinde pourquoi waɗira hono noon kono on kam ko haalete e hen ko ene woodi ko noon fuɗɗi waɗirede waɗira ko par ɓe jiiɗi waɗirde bon ɓaari waɗaka taw kam ko wiyete ko ɓe jiɗi no jiiɗi waɗirde ɓe jiiɗi waɗirde ko noon ko par guure taw ko filiére uji mbaɗe ɗon ɗum ɗo waɗe on ngoɗo wuuro ɗum ɗo waɗe ngoɗo wuuro soit ko par exemple tawi ko droit waɗe ɗo taw ko affaire science waɗe ɗo taw ko affaire agriculture ɓen jaari ko agriculture institut science institut mbaɗe ɗo hen ko noon ɓe jiɗi waɗir au lieu waɗe tan e comme université wi université Saint-Louis non non ko chaque filiére uji waɗe ɗo ɗum ɗo waɗe ɗum ɗo waɗe ɗo hen ko noon ɓe jiɗi waɗirde ko on information woni yimɓe jiɗi ko hokkede e en plus so tawi eɗen jogui hen yiyande no mbimi ni eɗen jogui hen kadi enen ko poɗɗen haalde walla ko poɗɗen waytanadeɓe par ce que eɗen jeeya e umminoɓe ɗum eɗen jeeya e haalnoɓe ɗum eɗen jeeya kadi e yinnoɓe waɗe so tawi noɓe mbaɗiri ni ko ɗum ɓuuri fewde en nani en paami hayru so tawi kadi wolko ɓuuri ɗum moƴƴude kadi ƴeewe ko ɓuuri ɗum moƴƴude ko waɗire hon noon ɗum kam ɗum woni hen ko gandunomi ɗum woni hen ko jinnomi haalande on
bari haɓere kedi on calminama on juuram nulumin ɗo en ko Aliou Ka ceerno Aliou Ka nulumin ɗo en ndeysan kanko mi yiɗi pulaago o wi kala to pulaago mayata ɗo no mayata joni noon o wi min ngara ga o heɓani arde mi salmini noon fof min juuri moon ñaganoma Allah jaam jimmi wiɗen tan ko enen fulɓe ɓe enen poti tinnade tinnoɗen en ngala hôpitaluji moƴƴi so ha men ngala école aji moƴƴi en ngala hay université enen fulɓe tinnoɗen eɗen galli eɗen jogui eɗen cuusi il faut yimɓe tinnodir sen kaɓɓuɗide tan Allah newna juuɗe ma gon ɗiɗen laaɓa junggo woto laaɓata mais tan mbiɗa ko fulɓe tinnoɗen minen ko ɗo min jibina ɗo min mawni ɗo min gandi mais min tirti ko pulaago kala to pulaago woni ɗo min gon to pulaago mayata ɗo min mayata ko leggal ɓooye ndiyam fof wonta norwa min gona tubakoɓe komin ɓaleɓe amin pannori ɗum jimmi wiide fulɓe ndende ɓuuri ceere ndende ɗum ñaagui noon tinnoɗen kadi pulaar noon fewani e mba haalde ha woɗɗa mi hokka journaliste hono Boubdier Sangot kanko no journaliste 100% pulaago o juuba hen seeɗa mi salmini kadi taniraɗo mama ceerno madana Tall non de min ñaguima kadi duwaw kadi min calmin mama moɗa ɗo kadi min mbi amin allahumma amin mi salmini kadi ɓiɓe fulɓe fof calminama Aliou Ka noon o salminama merci beaucoup. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salni on moni kala e moon e dow inde mon wonde yettode mon mi salni on moni kala e moon e dow inde mon wonde yettode muɗum en calni noon kadi ceerno men gonɗo duwiɗo kadi duwaw baɗɗo fayida o eɗen mbiya Allah jaabo duwaw min noon mbitami ko Boubou Sangor jeyami ko leydi Sénégal diwan Tambacounda wuuro wiyeten ko ɓo heɓaleji neli min ɗo noon ko Aliou Ka jeeyaɗo eɗen mbawi diwan Louga wuuro wiyetengo Télér Aliou Ka noon to neli ɗo fulɓe to ari kadi e jonde fulɓe ko hani waɗi gati ɗen gandi eɗen nana kadi golle Aliou Ka gollata ɗe gati toon ƴeewi ayowo habriji hande Sénégal oɗo nana jumaji o mahata balle o wallata miskineɓe e ko waɗata foof min jetti noon hono oɗo Kellel Ndiaye e mouvement makko baɗɗo fayida e kadi ko waɗi ko hunde wande fayida yidde hoore mum wona anje bandum mouvement makko o wiyani yo haaɓa kanko président Macky Sall walla président goɗɗo o wi ko yo président ƴiyo jeeƴo Fouta ko gonga ene foti yeeƴede gati en tampi en ngala laabi en ngala ndiyam en ngala hôpital hay batte en ngala ɗum noon min jettima Kellel Ndiaye min mbiya yo Allah ko balɗe juɗɗe e battane moƴƴe e ko wona ɗum ko min ardi ɗo e Kadija Thiofel Dieng e Mari Thiofel Dieng kadi Thiofel o jeeya ko alana kono ko leydi France o jibina kanko ardi association goto wiye 100% Pulago 100% Pulago noon addani wadde créé 100% Pulago o yehino Sénégal 2007 ndo yehi Sénégal nde o yehi toon caɗele kewɗe ɗe gonduɗe enen fulɓe o yii toon leƴƴi goɗɗi ɗi ne jogii gollorɗe en mbiyani en kaɓa leƴƴi goɗɗi de kono noon kala o yii ko wayno magasaji en walla otoji koye inɗe leƴƴi goɗɗi gona ene joga nde wono ari ɗo e 2021 o waɗi association goto ɗo wiye 100% Pulago wonimi ko miijo makko e anniye makko ko yo fulɓe dañ hunde tawa ko hunde nafoore yeeɗo ko wayno hôpital uji keɓen hôpital uji gati eɗen ngala hôpital uji eɗen gandi ɗumen en ngala laabi eɗen gari ɗon Kadi Dieng bandiraɓe ɓeydami hen seeɗa tan koto haalaka juutde ko enen fulɓe eɗen poti rendude eɗen poti wakkilade ko he meɗen ko gonga ni ko haaltene ko foof on kaali kala kalmi hen mata ko mi ɓeyt tan Aliou Ka noon heɓani arde o yiɗino arde Allah kadi ne seedi o yiɗino arde kono noon ko o ronkuno arde ɗum waɗi minen min gari e dow inde Aliou Ka noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe wasa jurnude haala ka gati jamma koko ari on jarama yaltunoɗo joni ko département de Podor département ji 4 gonɗi e nder région de Matam ɗi walla région de Saint-Louis fay région de Matam ha Tamba kanji foof eɗi jogui presque caɗele tengtuɗe heddoto ko caɗele ɗe ɓurdira kono moni hen fof wonko woyata hande noon bandiraɓe
addi on ɗo ko sensibilisation addi en ɗo kono mbiɗen ni wosodirde miijoji sensibilisation haaldude yewtidde e famodirde famodiral ngal e yewtere nde Cherif ene yowiti e élection ngaji local gondi to men ɗi e oɗo saaha mon sikki hewɓe keɗinomo won audio mo mbannomi nde élection ngaji ɗi puɗɗi mbimi bandiraɓe fuutankoɓe ɓe yoɓe tinno e koye mabɓe yoɓe tinno ɓe guddita guite mabɓe yoɓe gandu moɓe gotata yoɓe gandu moɓe piilata yoɓe piil moɓe kooli par ce que enen foof eɗen teski ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi maire uji jooɗinoɗi ɗon ɗi en mbiyata kanji foof ɗi liggaki en mbiyata kamɓe fof ɓe mbaɗani en mbiyata kamɓe fof ɓe mbaɗaka barke kono eɗen gandi hen kam ko ɓuuri hen hewde liggaki so tawi noon a lamminan neɗɗo duuɓi jeeɗiɗi cooda paquet aji mousoir uji aɗa woya pendant duuɓi jeeɗiɗi aɗa woya mette aɗa woya heege aɗa woya ɗomka aɗa woya sukaɓe liggaki on sa wiyama ya wattumo e mairie ma kala ko hemma toon ko an toñi hoore ma bandiraɓe fuutankoɓe yo pertu guite mumen ɓe piila moɓe kooli ɓe piila joguiɗo programme ɓe piila ganduɗo caɗele mabɓe ɓe piila jiiɗo caɗele mabɓe jiiɗo tampere mabɓe nde ko ɗum woni komin mbaɗata conseillé bandiraɓe amen fuutankoɓe minen noon min jooɗaki e position wiide gotane kaari walla gotane kaari ala kono mboɗo sikki mawɗo so wuumi wumti wallay foti andude ko guite nafata par ce que fuutankoɓe kam gumi ko ɓuuri hen hewde gumti sen limi hande maire uji ɗi ganduɗa liggaki e Fouta eɗen gandi majorité o liggaki ɓe jaafo noon e haala ka mboɗo andi voilà kono noon yiɗande hoore mum kadi wona añande bandum par ce que enen wonɓe diaspora ɓe so tawi wonno Fouta wano ma tampere men semor en mbiyata kamen tampata kono ma semor kono ɗo enen jooɗiɓe ɗo ɓe kala nde lewru heeɓi 27 28 mone men foof hakkille mum woni ko holno leldirami fuutankoɓe ko ñaami holno leldirami fuutankoɓe ko jari donc noon ɓen ɓiɓe fuutankoɓe ko sagataɓe comme no men ni goni toon ko sagataɓe hono men cengtoto toon cegueneji mumen jogui toon grand place uji ne ciwa atuji ko ronkude choix takiɓe eɓe mbaɗa ɗum ronkude dañde emploi takiɓe mbaɗa ɗum soɓe dañino emploi mbatten ko 50-50 nelden 50 kamɓe ɓe mbatta hen 50 o so tawi en mbawani dañde ɓe ganduɗa ene mbawa hokkude ɓe emploi kokkaɓe liggeyaji daroto hande ko arde par ce que campagne yonti telloyo to lesto e otoji mumen ne gaddanaɓe gourwetaji e ganguji e baale ene mbiyaɓe lewru 50 000 cukalel jaaro wele 25 ans jaaro wele 18 ans sa totti ɗum gourwete peel a bonni avenir mum par ce que enen fof eɗen gandi 50 000 kam sa nawi ɗum jeere gartirta koye mbuus a fatta e saret a watta e oto a watta e moto koye mbuus belnotoɗa donc on sagat sa totti ɗum 50 000 a wi ɗum yo jaggu hen pendant des années 7 ans walla 5 ans ha artoya kadi sa artoyi 5 ans oɗon walla 7 ans gaddata kadi ko des 10 000 et des 1000 francs aɗa hokka jomumen aɗa funta ɗumen ɓe jiiɗi ko bonnude carrière ɓiɓe fuutankoɓe jeunesse Fouta o tampi jeunesse Fouta o lorli yoɓe mballe emploi ɓe liggo ɗum ko goho gueɗel ɗimmel ngel ma jafo ɗon kalanmi koye e région de Matam holko keɓata hen o saaha welani min hay seeɗa min tampi min lorli minen région de Matam ma jafo ɗon na ko wonno sehilam goto wiyata ko nokkuɗo fo faari koye hunuko mum lañɗo fo tekkino banggue mum banggue amen noon hamin jiiɗi haalde hen seeɗa région de Matam won tampere mawde wonde toon par ce que manipulation o heewi coggu ngu heewi dahede nde heewi funtede nde heewi won ko ganduɗa pecce nan toon c'est illégal conseiller ji départemental Matam 60% min jogui toon minen won wuuro woto ne wiye Agnam dañi ko 24 conseillers 24 conseillers ɗi koye wuuro woto wuuro wongo ne wiye Horefonde commune mo Horefonde commune mo Agnam o dañi ko 24 conseillers commune mo Horefonde o dañi 8 conseillers commune amen mo Matam dañi 5 conseillers on jii on ndeɗo feccere Allah ɗum ko Allah tan jogui droit feccirde hono ni
o hokka ɓe o haɗa ɓe o hebbinana ɓe ha heewa ɓe o haɗa ɗumen hay cellal ɓalli mumen entre 24 et 5 on jii différence o wona ɗon ko Matam Boki Diawe 5 conseillers sen ngari ha Wourossogui 3 conseillers on jii nde feccere Allah Diaba 3 conseillers Guijilon wuro mo jibinani ngo 2 conseillers ji ɗiɗi Thilogne moni fo nani Thilogne ne andi Thilogne 2 conseillers sur le total de 60%, hein, on se retrouve avec 40% des conseillers feccire hono ni. Est-ce qu'on trouve ça normal? Minen ko ɗin boji min goyata minen région de Matam. Manipulation nan toon mo min jaadani. On condamne fermement ndeɗo feccere min jaadani hen hande, min jaadani hen janggo. Je m'adresse non au président de la République, son excellence, parce que kewata Matam ko omo fawi hen yitere makko kono haalani. Omo yiya o haalani wonde noon député walla wonde ministre walla ko mbawɗa wonde fof voix o ko goto kartal ngal ko gotal tan wotata wonde demowo nde sa woti kartal gotal gorta sa woni ministre ko kartal gotal ko voix goto o heɓata donc je vois pas pourquoi ɓeɗo ne kebbinane ɓeɗo ne kaaɗe hebde hay ko poti hebde ko c'est pas normal min jadani hen. Je m'adresse au président de la République. Mais arta kadi e ko ganduɗa mouvement président yeeƴo Fouta woyi ɗum ko juuti ko heewi Foutankoɓe fof kadi ndendi goyi ɗum goyitima ha président de la République waɗi hen yiyande mum addi hen jungo mum wi ene waɗana en université o noon omo ara o waɗi mumen mo promettre kono no o jogori waɗirede ni hawranani ɓiɓe Foutankoɓe. Je le dis haut et fort ko joni fuɗɗi ne wawi taw ɓe nanani wonɓe nanani information ngaji ɗi honno noɓe jiiɗi waɗirde université Fouta ni hawranani ɓiɓe Foutankoɓe hamin dippa hen ma won baɗanno en détaillé noɓe jiiɗi waɗirde kadi université woni enen kam ko caggal tan kedde hen kala ko ari enen kam kala ko ari tan ko seeɗa keɓeten hen ko heddi ko woda no waɗira ɗum fof je trouve pas ça normal. ɓe paama gueɗel gotel sa ƴeewi hande électorat Sénégal walla sa ƴeewi e limore nder Sénégal 51% ko rewɓe sa ƴeewi éducation Sénégal kadi ko ɓuuri wawde janggude hen kadi ko rewɓe sen ƴeewi kadi élection so ari kadi wotata ko rewɓe sen ƴeewi ɓuuri tampude kadi ko rewɓe et pourquoi débat o walla débat ji batteɗi e Sénégal ɗi rewɓe mbattake hoore holko tagi rewɓe mbattake hoore pour gandine aroɓe men mbiyoɓe yo goto mumen ɓe yo gotan ɗumen ɓe holko tagi ene goota hande debbo jibinowo e saret foti ƴeŋde e Sénégal e aduna he saka Sénégal son ƴeewi ƴogoyoɓe gorko ƴogoyani ko debbo ƴogoyta on jii vidéo ji kollaɗi ɗo henne ɗi ko rewɓe ƴogata ene gasa ene kippo ene lelo e leydi ene gonde sukaɓe mumen ene ƴooga te soɓe gari toon onon rewɓe ko onon ndewata e mawɓe on jii sukaɓe worɓe wonɓe toon ɓe son ƴeewi 50% e sukaɓe worɓe ɗum to walla 65% wonɓe toon ɓe hay goto e mabɓe rewata e leader uji ɗi so wona intérêt muɗum onon rewɓe noon min ko onon gerotomi onon rewɓe ko onon gerotomi kala e moɗon gotowo walla kala e moɗon dewowo yo andumo rewata min kaldani ɗum yon gotan Massamba min kaldani ɗum yon gotan Mademba min kalani ɗum ko soɗon goto gotane koye mon ko onon goni ƴettoɓeteɓe oɗon mbaɗe e saret oɗon jaaha oɗon keptoyo e nder ganduɗa hôpital uji ɗi gonani hay inde hôpital nandani hay hôpital jibina joni joni e nder 30 minutes e nder 30 minutes ɓe mbima kadi ya hood galle mon e nder une semaine daña probléme ɓandu wiye onon mbiyata onon rewɓe mbiyata meret dañon probléme hoore jomum wiya hangama taw ko addi ɗum ko safraka on paami min kaldami ko onon rewɓe ko onon ɓuuri wawde wodde ƴeeweɓe gotan toon wota ndewe e mabɓe eɓene gaddi kalisaji ɓe deɓe ƴeewe conséquence o sukaɓe moɗon hayso ala big koma jaaha ñamloyɗa kokka ɗum big
sabu Allah ko onon kaldanmi mbaɗe sensibiliser on rewɓe ƴeewon ɓe goton toon. Assalamu alaikum bandiraɓe. Je tenais comme exceptionnellement oɗo interview wadde mo banggue parce que won sukaɓe wonɓe e région de Matam surtout diwan Matam liggotoɓe société goto wiye Serpam ça fait 24 mois hande ɓe liggi ɓe joɓaka koɓe des pères de famille ɓe ganduɗa ko joguiɓe galleji en joguiɓe sukaɓe joguiɓe ɓesguji mumen so jooɗima différence que lebbi nogas e nayyi joɓaka vraiment ɗum ɗo hunde ganduɗa il faut ɗum wattede hakkille ɓe ɓeddinomo eranko faade président Macky Sall ɓe tottimo courrier waɗi envoyé courrier au président heeɓi courrier o kono ɓe keeɓani taw ha hande ɗo compensement ça fait 24 mois sans salaire c'est pas normal c'est quelque chose vraiment à dénoncer il faut ko yimɓeɓe kala hen responsable mabɓe o waɗa monsieur so waɗa feere waɗaɓe indemnisé parce qu'on travaille pas pour rien sin ɗum ko ɗum ɓe keɓɓe galleji mabɓe. Deuxième fois. Juste un rappel. Elle dit en mois de juillet, le président il est passé au Fouta. On va dire son tournée présidentielle, soit disons une tournée économique. Oh oui, on va dire NPR, la pose des pierres de l'hôpital de Ourossogui, pose pierre de désenclavement dans des maillots et la morphine. On va dire NPR, université. Oh oui, on va dire NPR, Estade peut-être. Donc, nous avons monsieur le président. Mois de juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, bientôt janvier. Hol des travaux qui vont démarrer. En cas de nous avons des orthoubés. Brassard rouge et simissage men eden bade sakuji poubelle eden mofti kono en beddaki taw so tawi ko namduɗen kon waɗaka ha hande ken darotoɓe ɗo darino ɗen ɗo eɗen namdo caɗele fuude ɗe on ko message mo lance den e gouvernement Sénégal et monsieur le président de la république joguinoɗo initiative mo hande en hôpital uji e laabi e université ji o on message fay koye makko rappel goɗɗo o ko hono ko seydi men o haalɗo ko ɓiɓɓe sukaɓe rewɓe tinnoɗe mbaɗe impliqué e politique Sénégal par ce que hande kala ɗo debbo dari to gorko dari debbo ne wawi darade ɗon derrière chaque grand monsieur il y a une grande dame il faut ko ɗum ɗon kadi mbatten hen hakkillaji men enen rewɓe ɓeɗen ñoofi yente ko tampete ko fof enen tampante ko mayete ko fof enen mayante donc gartiren hakkillaji men ɗon wadde remercier bandiraɓe tawtoraɓe ɗo ɓe Demba Konté aɗan ɗo e sale Allah jarama jarama bandiraɓe fof tawaɓe ɗo mi salmini ɗumen mi jarnima ɗumen mi waɗi ɗumen remercier nde ngoɗo rendo noon hande mbiɗen ko journée de réflexion ƴeewen holko ɓamtata Fouta men ƴeewen holno mbatten ha ɓamten Fouta men woto mbasuɗen tan kadi e wiide ma mbaɗanen so holko mbawɗen mbaɗanen hen koye men panel aji nane mi limtino panel mi yejiti panel men gonɗo Mozambique coordinateur men Karl Ka o salminama kanko ne o juurama o weltanama kala bandiraɗo goppuɗo haaju mum e hammu mum hande dariɗo e salle arde jaggande ne ñalawma o en jarnima ɗum en mbi ɗum yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere grand Oumar Diop Allah jarama jarama oɗo noon Alsane Sy min mbawa yobdemo o woni doyen amen mais mention spéciale à grand Alsane Sy Allah jarama a jarama Seydou Ño kanko pareil vraiment mi somi limti ne wawi wooda ɓe min limtani Allah jarama jarama Chérif amin nani kala ɗo min dari ene dardo e amen ko jiɗɗo mouvement o daraniɗo mouvement o donc Chérif Allah jarama jarama ko gollonɗa ko kadi yallah waɗen barke yo Allah yettin anniyama o yettina fandare ma nde bandiraɓe defnoɓe ɓe e sarwunoɓe ɓe fof Allah jarama on jarama